ɗemngal aussi ne wawi wonde afungal par ce que ɗemngal non seulement ko culture ko gandal mais ɗemngal ko économie sa joguima poids économique aɗa wawi jogade ɗemngal joguingal doole ɗum ɗon il faut ko bandiraɓe men ɓe paama ɗum kamɓe ɓe Allah hokki jawdi il faut ɓe nanna juuɗe mabɓe e ɗemgal he holko saabi radio France International hande ene waɗa pular d' abord ko wadde reconnaître pular wona e sara e ɗemɗe ɗe ko wadde reconnaître pular ne jogui doole pular wona tan e Sénégal wallahi hakke 30 millions de personnes e aduna o eko walla ni ɓuuri ɗum walla ni peut être ɓuuri ɗum ene kaala pular leyɗele kewɗe e nder Afrique ene kaala pular donc ko hande kamɓe ɓe mbaɗa sentir importance wadde émission ji e pular wonko ɗum firti ɗum firti d' abord ko weltade saabu ɗum ne hokka ɗemgal ngal doole mais firti ko eɗen poti jertade mais de manière positive saabu ɗum hande won message uji kewɗi ɗi ganduɗa pour yimɓe ɓe mbawa famde ɗum il faut rewne e ɗemɗe ɓe ganduɗa ɓe nana ɗum enjeu économique enjeu de sécurité souveraineté eyyi pour jaabade question mo raguel waɗi ɗum ɗo ɗum commercial ɗum ko ɗum ni ko ɗum kay en ko ɗum padɗen ɗum sohla donc vraiment jarnade on sohna Hawa Bocar mboɗo yafno merci beaucoup e ngal teddugal aussi saabu ɗum hande ko anniversaire miijoji eɗen mbiya on joyeux anniversaire wona kadi so Allah jaaɓi waktuji ɗi aussi sohna Dorine hawnaki aussi en tant que directrice des programmes so Allah jaaɓi wawa artude hen ha ɗemgal ngal wawa jogade kadi doole ɓurɗe ɗo hen directeur général min cuwa sertudema ko jogorno ko namnede foof no heewi kono noon bandiraɓe ɓe ɓe kolloti mataw ko min dokkono ko gasi ko jarnudema e yettudema e sohlude dañde gandal ma ngal joguiɗa ngal leñol ngol wawa ɗum naftorade saabu hande ko kalɗa ko ɗo vraiment amin joguino ko heewi ko fonno arde mais taw rokkani men ɗum amin jafno bandiraɓe ɓe kone on tardi waktuji hojomaji joyyi DG ha joni ko hol ɗum 4h05 yoni ha joni amin mbawi continue waɗanayi temps o amin mbawi continue ma taw eɗen mbawi ɓeydude hen minutaji ɗiɗi walla tati tan gaynen émission voilà nickel eyyi namdal fewdema min wonɗo jimmi o uddira tan min kay hanti namdal gasini kam ko yiide tan yo Allah junde balɗe moƴƴina batte ɗe batte moƴƴe neɗɗo ñagoto ɗum no mbiruɗa ni Alaji Hammeli ko darima Nene darima Mamadou Ly darima Abdoussalam darima woni teddugal hamme moom konko ko sehilam ko mawnam ko guiɗam grand kam mi haalta haala mum kañum kam ko chacun sa noddata kam en hokkami miijoji yiyami ko ni poɗɗa waɗirde ni poɗɗa waɗirde hajja jaari ko ñagade Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ne mbirumi ni tan neɗɗo saɗa haala saabu Allah no garɗa nde e gallo minen ko ɗo tawɗa amen min kolluma kadi ka bandiraɗo debbo moƴƴo tedduɗo jiɗɗo ko waɗata ko ganduɗo ko waɗata ko minenne kadi min towtuma hen min dusma hen ede guila garɗa haajuma e hammuma aɗa nanaki saago télévision o min boom haalatma hay goto haalatama aɗa nanaki saabu miijoji saabu yiddema no miijoji yarata yeeso saabu yiddema no gallo yarata yeeso no garɗa nde ko ɗum idiɗa wadde min gari ɗum ñande directeur général noddata kam mbi kam woni garoɗo yiyete ko Jariyata Sall mbimi gandumi komi anda fof de ko moƴƴo gandumi ko anda fof ko waɗata komo yiiɗi ɗum gandumi komi anda fof ko waɗata ko kadi omo andi holno waɗirata ɗum noon mbimoɓe Allah tagui mboɗo haala an noon hande ko an min foti jarnade wona nickel ala ko an jarnete aɗa anniversaire o merci
wona anniversaire Samba wona anniversaire Demba anniversaire o ko anniversaire ma ko an foti jarnede jarneɗa yiddemo leñol ngol jarneɗa e teddinde leñol ngol haajuma e hammuga ma pulagu ma teddugal ma fodde ma gueɗal ma ala ko ɓuurma tidde sona leñol ngol ala ko ɓuurma tidde sona immédiat Mamoudou on tinnima noon ko mbiɗa ko nani RFI jam ñalli waɗama enen jogui jam waali awni sahoma enen jogui miijoji hande holliri hande kala kene soynetno e banggue goɗɗo nanɗo e groupe immédiat Mamoudou min teddinima guilay Alassane Samba Diop Mamadou Ndiaye Boubacar Diallo jeeri Allah waddi laabi ɗi so neɗɗo ummima ɗo wuuro ma ɗo rewoɗo Mamoudou ɗo rewa Hayre Lawo rewa Wourossogui kono noon ngol ɗo lawol ngol Allah waɗi ngol ko Allah e teddugal jaade gasnirtumi tan ko gasnirtumi jaafoɗa kam e banggue immédiat aɗa andi Allah no waɗata nde les 3 dimensions de l'islam ko islam iman ihsan ha rendini fof tawta ko iwona daari hen kono ko jamme kisal e yaajede woni hen elage nickel a jarama teddugal dasetake rondete yo Allahu teddini ya barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall directeur général min beltima e bismadema e haaloɓe pular noon no kewi widde neɗɗo rokketake foof nawa foof kadi enen ken tedduɓe ko hen neheɗen amin jarnuma e ko dokkuɗa ko pulagu ittanɗa ɗumen ɗo gueɗal min jawani ɗum min jawna bandiraɓe ɓe min tawdumaɓe Mamoudou sabu ndiyam o lammata jaw woto sellata amin jetta vraiment jettoru keeri fewde e personnel o foof kilo noon e kanko directeur général jooɗi ɗo hay wisil gonɗo less o la preuve ko min mbiyata noon koko saabi ɗum Mamoudou woni sababu gargol min ɗo e galle he Chérif Ndianor nana no wuuri mayani ko beñu ganno o jarama kanko woni teddugal ngal woni sababu o Samba Wali Ba woni ko Amérique woni ko Aliou Ba wiyete kanko e Mamoudou e kanko oɗo Chérif kamɓe jiidi yumma e baba barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall ñande ɓe gaddata amen ɗo min jotti min jooɗi ɓe bismi amen ɓe mbaɗi amen présenté directeur général Mamoudou wi min ko pulagu tiiɗimi heddi noon rendo men ene jogui probléme no dedam hamme Amadou Ly hewini wiide aɗa wawi jooɗade e nder bureau ma taw aɗa liggano ɗemgal ngal aɗa wawi wasde ɓornade grand boubou mbaɗa tengade taw aɗa darani leñol ngol bandiraɓe haaloɓe pular ne kewi wiide so maayi heewi yoddeje so famɗi yoddeje woni kanko oɗo gorko pullo jooɗiɗo woni kamɓe worɓe fulɓe ɓe min tawiɓe e galle he sabu minen so min jettoriɓe sabu pulagu ko min tawruɓeɓe e koɓe goni ko ala e amen tottowoɓe inde taw ɓe jeeya ɗum ala e amen jettirowoɓe taw ɓe mbaɗani ɗum sabu jomiraɗo subhanahu wa taala tan tiiɗi men kanko o waɗi ɗum amin duttuma ngal teddugal ane Mamadou Ndiaye ane sohna Dorine ko jolfo wona haal pular mais Dorine ko jiɗɗo pulagu ko jiɗɗo amen minen foof sohna si ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ko séeréer aussi machallah deuxièmement ko Boubacar Diallo Diji Boub so oɗon gandi bamum ko haal pular kono yummum ko jolfo on jiino way yidde pulagu aɓe ƴittani pulagu gueɗal personnel o foof noon guilay technique o ala teddugal ngal ɓe mbaɗanani amen ɗo e galle he min kalani ɗum ko onon ɓiɓɓe fulɓe wonɓe boowal ɓe on tinani on ganda saabu ko minen guuri ɗo wadde ɗon yo Allah yoɓɓe moƴƴere ngal ɗon teddugal directeur général hol message mo mbaynortoɗa min mbaɗimo félicité encore une fois e teddugal ngal mbadda ngal i radio nana heeɗe département de Podor sa haali toon mbiya pulagu département de Matam sa haali toon mbiya pulagu sa yeehi Fuladu mbiya pulagu sa yeehi Ɓundu Kumba Bannade e Boubou Malick mbiya pulagu sa yeehi toon to Ferla ha Jolof mbiya pulagu ɗeɗo gueɗe tati e ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen foof e région ngaji 14 gonɗi e nder Sénégal ɗi kamɓe fof ɓe keɗo radio ITV Mamoudou Ibra Kane e oɗo saaha hande so vraiment ko weltare wodande amen e ma wodande kadi leñol ngol e ma emin gandi kadi a waɗi jalore nde ɓooyani nde ɗo deftere nde binduɗa e Nelson Mandela 5 décembre mo ganduɗa o ruttinomo ɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi 13 Mamoudou Ibra Kane ka wittiyanke ka gandiyanke kadi emin teddinirma ngal ɗon teddugal e yewtere miijoji saabu koye nadde ɗum walla e fende année mo ganduɗa o ko 2020 a windi ɗum e Mandela daraninoɗo nguru ɓalewu celinoɗo yaware diwnoɗo ko ganduɗa ko wonde tamede e halfede amin duttirma ngal ɗon teddugal leñol ngol foof kadi ina welti e an windude ɗum gona ɓiɗɗo Foutanke gona ɓiɗɗo Pullo gona ɓiɗɗo Sénégal naji ko ɗon uddiremi fewde e ma Mamoudou Ibra Kane holko mbaynortoɗa bandiraɓe o hol message mo ndendata e ɓiɓɓe yumma en tawtoraɓe
teddugal dasirade rondete ɗum noon mi rondima teddugal ngal kono teddugal ngal ko onon duttinami ɗum jaari to nickel vraiment sohna Hawa Bocar Hamme ɓe ko sukaɓe welɓe liggodirde ko sukaɓe welɓe wallude mboɗo wawi wiide de e gueɗal ngal joguimi en tant que directeur général ko faati miijoji waktu o ɓeɗana ƴeewa e directeur télé o Alassane Samba Diop e sohna Dorine hono ɗum wawi ɓeydirede ɗum ɗon eɗena ƴeewa ɗum eɗena mbaɗa hen réfléchir ene wawi so Allah jaaɓi so jomiraɗo walli en waktu o ɓeyde ɗum ko goo hani peut être émission ji goɗɗi gara c'est à dire que limite ala hen jinmi wiide bandiraɓe ko limite ala hen wona par ce que ko E-Media de wona par ce que ko Mamoudou Ibra Kane de mais c'est parce que ko hande ko doole ɗemgal ngal tolni ɗon sabu ɗum en tant que média gona noon Haalpulaar gona Jolfo Seereer walla Joola sa wiyama hande Pulaar ne haale e radio France International peut être janngo ɓe mbima CNN walla BBC ha e radio Chine sabu ɗum radio Chine nanɗo kino di ko janngo hamme Chine watta émission ji Pulaar donc ɗum firti ko ɗum ɗon il faut yimɓe mbaɗa ɗum mesurer ko enjeu baɗɗo importance par ce que enjeu gonɗo e langue ko enjeu économique mais ko enjeu souveraineté et sécurité ɗum jiɗomi d'abord wadde rassurer yimɓe ɓe ɗum koko faate banggal télé o ko faate banggal radio o aussi ɗum ne aussi eɗena ƴeewa e grille de programme garoyowo hono Pulaar kadi wawata hokkirede hen doole kone ken rendaɓe il faut goto foof wooda ko heeɓi hen ɗum sen paami ɗum tan fiitu ko en paamodiri déjà e hakkude men ko heddi ko noon pour dernier message sohna Diariyatu ko d'abord duwanade Sénégal naaɓe duwanade halifaɓe men caggal sankare Seyda Mariama Niass eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo Allah haanumo aljanna debbo darinoɗo e banggal jangde e gandal ha faate sukaɓe rewɓe darinoɗo e diine eɗen duwanoɓe kamɓe foof halif général woni galle Baye Niass ha e Lewna ha e halif général des Tijanes ha ceerno men ceerno Bachir Tall ceerno Madani Tall hay goto en jejjitani sernaɓe men foof e waliyaɓe men fof ne duwane Sénégal ne duwane ko heddi ko ɓesgu Alaji Moussa Ly hanki jamma aussi mi yi tagge o hanki kamɓe fof ɓe duwane ko heddi Soumaïla Cissé Pierre Ndiaye eyyi par ce que ko hirande musde noon firti ko eɗen ñaago jomiraɗo yo Allah hokku en hitande hesere arore nde hitande 2021 wona hitande cellal wona hitande jaam walla hitande ɓamtare miijoji